Assalamu aleykum. Waleykum salam wa rahmatullah. Ko paykoy ɗo, ko paykoy ma? Eey. Ɓiɓɓe njelo marɗon? Min la mari jeego. Ko wondi ɗo e nayo. Ene, moodi mon e? Moodi am feƴƴinino. Ah, ko e ndu suudu ɗo wonɗon? Eey, ko ɗo mi woni. Suudu mon ɗo no haana moƴƴintineede honno? Ah, kono feere ɗuuɗa. Mo wallitike ɓee ɗo hara o heɓi moƴƴere aduna e laahara. Eri ka suudu ka goɗɗo woni. Ma giɗo Allah tun wallitoto ɗum ɗo. الإسلام على خمس، خمسة أركان في الدين، صوم وصلاة وزكاة، حج والشهادتين. شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، إقامة الصلاة، إيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج البيت من استطاع إليه سبيلا. شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. لا أعبد في الكون إلا الله، ورسولي للبشر هدى. بني الإسلام على خمس، خمسة أركان في الدين، صوم وصلاة وزكاة، حج والشهادتين. وأكلم ربي خمسا، أطهر بدني بالصلاة، بوضوئي، بركوعي، بخشوعي دوما ألقاه. بني الإسلام على خمس، خمسة أركان في الدين، صوم وصلاة وزكاة، حج والشهادتين. شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، إقامة الصلاة، إيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج البيت من استطاع إليه سبيلا. وأنمي مالي بزكاتي، أطهره برضا الله، للفقراء المساكين، أعطيهم حقا لله. بني الإسلام على خمس، خمسة أركان في الدين، صوم وصلاة وزكاة، حج والشهادتين. نفسي بالصوم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، ثم الصلاة والسلام على من بعث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Musidɓe julɓe tedduɓe, siɓɓe yiɓɓe an kay en ka diina, ka laawol kisal duhiiɓe hisuɓe, e ka laawol kisal sonnaaɓe hisuɓe, mi hiwrike on fof, mi lanndike si hiɗon e jam, onon kala e ɓeynguureeji mon. Haray miɗa holla on ɗo e golle ɗe nelɗon men ɗen yo men waɗu, ko honto fewndi. Haray wono gelorɗon non, on imminii mi waɗugol ndu suudu fii wonande ɓe banndiraaɓe meɗen jogiiɓe ɓee ɗo fayɓe alyatiimaaɓe. Haray miɗa holla on ko honto fewndi. Haray jooni non e hino ko suudu ndun ni, ko sans commentaire, suudu ndun commenta e hoore mum, inchallah. Haray wono reenirɗon ɗo ni, mi ari, mi hewti, mi tawi ɓe, mi immini ɓen kadi. E ɓe golli moƴƴa. Miɗa weltanoo ɗo kotiraawo an on, Maître Sabu Ba, mo mi immini on, yo masonjo ko cippanimmi ndu ɗo suudu wondude e Maaliki Bari, mo mi halfini santiye on ɗo. Haray mi weltike hay si tawi woni ko min arnoo no waawa hara ronka hewtude ɗo. Kono mi tamƴinaaki ɓuray ɗo. Hara e hino, mo e musidɓe julɓe tedduɓe, ko ka tande woni ko mi darii ɗo. E hino on yi'i pilaakal men ngal waɗaama ɗo, don de l'ONG Espoir des femmes et des enfants, Laawol Kisal, 25 février 2019. Woni ko suudu ndun dida. Hannde non miɗa 22 mars 2019. Hara e hino plaque men on no afisaka maadi ɗo, no windi ley ɗo kadi, wano yi'irɗon ɗon no windi ka maadi tigi. Hara e hino ko ka terrasse mon ɗo nini. E sans commentaire, e hino suudu ndu yi'uɗen ndun, e ka wonno banndiraaɓe ɓen no ɗon, e hino ko kañum woni ɗo, e hino suudu ndu. Sans Sakko goɗɗo inna ko montage. Awa wi'unooɓe ɓen hara ko montage, awa e hino. E hino suudu ndun, e hino ka darnuɗen ɗo. Ton haray ko kañum ni, ɗo ni ko terrasse on ni wona yi'uɗon ɗo ni. Haray miɗa naatude ka terrasse mi holla on. E hino plafond on, e hino plafond on, e hino plafond, musidɓe julɓe tedduɓe. Haray en weltanike jamaa on moƴƴa, en weltanike wonɓe sabu kadi en gollu ɗum ɗo. E hino ko fenêtre, ko ka terrasse woni ni ɗo ni. E hino ko hunko, hino ko hunko ɗo, musidɓe julɓe tedduɓe. Golle waɗi moƴƴe moƴƴe, en jarni darniiɓe ɗum ɗo ɓen fof. Haray to nela rideauji ɗin ka salon ɗo mi naata. Voilà, toon nela feeto. Haray miɗa naatude ka salon. E hino, Allah subhanahu wa taala newnanno en waawɗen soodde fii rideau e porte rideau fof e waawɗen e waɗde batte e muɗum, inchallah. Wono jelorɗon noon, gollan ɗen, wasi tawi ko hoore men wonɗen e gollan, ɗulle ko hoore men wonɗen gollande. Oɗo suka ɗo ko Maliki Bari, mo halfinɓe on santi o, inchallah. Maliki, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray meɗen jarnuma, meɗen weltanima. Hay ɗo ko ɓeɗo ko Oustaz Ibrahima Évangile, wono anndirɗon noon. Haray ko kanko woni ko woni e filmande, en jogii, suti, jogii caméra on ɗo, inchallah. Ɗo ko Alhaji Ahmad Bari. E ɗo woni ko ɗowti en, e doginani en oto men on haa hewtuɗen ɗo, inchallah. Haray e hino mi holla on suudu ndu. Hino koto Yakub ɓe dari e takko amen ɗo. Haray meɗen weltaniiɓe moƴƴa moƴƴa wonugol sabu yo en heɓu ɗiɗo baraaji. En toriki Allah tabintinan en e njoddi ndi. O ɗo ko paykungo e nder fayɓe sonnaaɓe ɓe, e waɗanɗon ɓe ɗo, inchallah. Toon nelan o rideau ɗo, mi naata e chambre arano on, ko chambre ka yumma fayɓe ɓen woni ɗo, inchallah. Hino naati ka chambre. Boobo no waali ga, sonnaaɓe no seeni waɗango e nafaka seeɗa ɓa. En nodditi mawɓe ɓen, ɓe seeno watten suudu ndun e sooke maɓɓe, ɓe watta suudu ndun e sooke sonnaajo on. Inchallah, haray ɓe defude ka yaasi, en waata mooɓude yimɓe, ronken ɓe ñamminde hay si wela, kono en ñammina ɓe seeɗa ko itta heege. Allahu subhanahu wa taala moƴƴina e meɗen kadi, waawɗen heɓande ɓe danɗe ɗiɗi njane. Tawni ɗen eɓɓuno fii danɗe tati, ɗiɗi e tosooke e wowti njanɗuki, kono hewtuɗen pita ka saare, en waawaali heɓude dankoy togosoy koy, sabu kamɓe wo ɓe moƴƴinta si wonaa commande. Donc haray ko kañum ni en suwonno kunsasiji e fee buuta e fee daraaje fof, haray mi holla on, haray ko kañum ni, musidɓe julɓe tedduɓe, haray ko kañum ni. Ɗon nawri e ƴiite tun ɗon ɗon jooni, inchallah. Haray ko chambre mo fayɓe ɓen, inchallah. Haray jooni miɗa yaltude ɗon mi holla on oya chambre kadi, inchallah. Ɗo haray ko chambre ɗimmo on ni. Ka menen tun mi yi'u ko ɗo waɗi menen rewɓe, onon kadi on yi'u ko gollaa kon. Haray mi ko chambre ɗimmo on ni. Ino ɗo noon miɗo invita Yetta Bari ɓen fof ɗo, meɗen addana bireedi ɗo dongal dongal. Haray miɗo invita Yetta Bari ɓen fof, ɓe seeno mi itta kooƴe. Ɓe seeno mi itta kooƴe. Eyo, ino ko danki ɗimmi kinni. Si on ndaari on tawi deuxième e danki ɗen ɗiɗi hino serti. Ɗon haray ko fenêtre on ni, ko chambre ji ɗin ni. En yi'a rideau ji ɗin, Allah subhanahu wa taala meɗen ɓe waawi waɗde. Haray miɗo anndintina wonde ko Fuuta men woni. Haray hino loonde ɗo. Loonde. Nde loonde ɗo ɓuɓɓina ɓuri congélateur ji mon ɗin ton ko ɓuɓɓinta kon. Eyo, loonde ni ko ɗo men yarata ndiyam ɓuuɓɗam jooni. Inchallah. Haray ko ɗum mi holla on ko e chambre ni. Haray no plafond on laaɓi, hino laaɓa. Hay mo heɓata no faalaa ɗo. Donc, haray miɗa holde on magasin, e magasin on kadi toon nelan rideau on ɗon mi naata ka magasin. Ɗo si min iwti ka ngesa, inchallah, ko ɗo men, si min soñi, ko ɗo men naatata. Ay nokku fenêtre magasin on. Donc haray kañum ni, min yi'aali ɗo ɓa ko magasin min plafond tan fof no gondi haa moƴƴi. Nde weltano ɗo moƴƴi tippuɓe ɓe, wona kotiraawo am on maître Sabu Ba, e Malik halfinaaɗo on, haray miɗo rerɗina on moƴƴa. E kala heɓuɗo sifa ɗee ɗo golle, hay ko ka muuɗum walla ko goɗɗo. Haray inchallah, ɓee ɗo kotiraaɓe an ko mi hooli moƴƴa fii waawugol tippugol sifa ɗee ɗo golle. Haray balɗe 13, dideede dow suudu e lannu e rasugol dimbal ngal, wondude e kerpesage e yowugol baafe muɗum. Balɗe 13 waɗi. Haray no fanɗi ka sifa ɗum ɗon waɗata, si wonaa tawde hiɓe hooli wonde ko miññiraawo maɓɓe woni ko immini ɓe. Ɓe daranii ɗum ka ɗaɓata, ko ɗum woni golle maɓɓe. Inchallah, haray weltanike moƴƴa kamɓe. Hollan kadi ɓaawo suudu. Haray. Ɗo ni, ɗo reeni, jikun kun ɗo, haray wa anta kun ɗo, emi jettuma, haray on andi fii kun, bisan, kan kanko ni. Mi hewti ɗo tun ko e vidéo mi yino kun, kono mi hewti ɗo tun mi andi kun directement. No hiɗen heddini ɗo Njaare e kan Koccu, afwa, Koccu no heddi ɗo. Haray inchallah, en eɓɓi kadi, en yewtidi kadi e asanooɓe ɓe duus. Inchallah, waɗana ɓe duus ɗo kadi. Haray en tori, ngal newinan en waawgo waɗan ɓe hurgo kadi ɓa en yi hurgo. Hurgo hunkun ɗo le hay na hay ngayka woni nder ga. Ɗum haray ɓe alaa hurgo, inchallah. En tori Allah so newnan en waawgol waɗugol ɗum ɗon kadi. Haray ko kañum ni e hino ko suudu ndun ni, musidɓe julɓe tedduɓe. Haray en toro Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah ɓeydu en moƴƴinande, wanna en jodde aljanna. La shakka no woodi buy daraniiɓe ittuɓe buuɗe e ɗum ɗo, ta kamɓe tigi ɓe alaa waɗum ɗo. Kono ko wallindira nga woni goɗɗum. Haray en weltanike e moƴƴa daraniiɓe ɓen e ɗee ɗoo golle. Tentini wakkiliiɓe ɓen itti jawle e dariiɓe ɓen kadi haa kippi. Ɓaa so on itti jawle ndin kadi kippo heɓaaki, haray waawataa laatorde ni. Haray ko ɗum min yo mi hollu on, yi on. Si tawi woodi ko hawniri e sawaaba, en fof en jarna e Allah. Si ko parji waɗi nder ga, haray ko tawde menen wawɓe ci halfina ɓen, men waawaali darnaade no men faawira non. Kono haray non yo on anndu wonde menen wonduno e anniye yo laato, inchallah. Haray ko ɗum ɗon. Albarka. Jaaraama. Yo Allah windu baraaji. Allah waɗu joddi aljanna. Allah yaafo faatiiɓe. Kala ɓiɗɗo julɗo ko aawori, yo Allah waɗu nafa e barke e makko. Min kadi yo Allah wurnanam bongo ɓe. Kala ɓiɗɗo julɗo ko ɓe mara. Eyi. Barke Allah. Yo Allah yaafo moodi am accude ɗo lam e boobooɓe ɓen sabu ko mi yurmini ɓe. On jaaraama, albarka non. Mi weltanike kadi Allah, mi weltanike Kota Yaguba, mi weltanike julɓe ɓen fof, mi weltanike ustaas en, kala yewtuɗo ɗo, Moodi Maaliki en e yahuɓe jooɗiiɓe fof, mi weltanike. Weltike moƴƴa non, weltori ga okkora. Kadi ko wattiɗo ko teddungal e mon, jooni teddinire kadi Kota Yaguba en. Ay immorde laana ko hoore nde. Jooni haray toujours on ko Yaguba, ko holli ɗo kon. Fii semmbintingol toujours, ɓaa piiji ɗi fof ko sabu. Haray min weltike fota, wonaa seeɗa, yo Allah accu ɗen haɓo e duuta. Eyi, jooni ko ɗum, jaaraama fota. Awa, bes, naam. أطهر بدني بالصلاة، بوضوئي، بركوعي، بخشوعي دوما ألقى. بني الإسلام على خمس، خمسة أركان في الدين، صوم وصلاة Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.